أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين والآقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أفضل المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين وصحابته الأكرمين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي الأباس أحمد التجاني. caggal yettude Allah subhanahu wa ta'ala e julde rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mo jam e kisal woni e mum, en calmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe sira nabi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mo gaduruɗen kala ñalawma altine, tawa eɗen e deftere men wiyetede riyu zam'an fi mawlidi sayidi bani adnan mo ceerno men cheikh seyidil haji malik radiallahu anhu. ala kullin en jetti Allah subhanahu wa ta'ala no fewi nde yiɗi en fartangi hande kadi wawde artude e yewtere nde e windande men sakkitinde nde. sikki ala ko hande wonata windande men ɗimmire, ñandene en gardino hen ha ɗo wiyata ila mata talinu bi kayyi qalbi bi naril hubbi kayyan ghayra huni. na gonnoɗen ko e ghazal mo waɗatno omo luɓi inde on debbo biyeteɗo Da'd, kanko Cheikh Seydil Haji Malik. wadde hande eɗen ƴetta ɗo wiyata tu irina al hawa fi kulli yawmin mudan tafril fuada ma al watini da'i anki taghannuja zata dallin bihi yazdadu qalbi min futun ala habla al mawaddati jaddidiha fa fi tajdid nahya kull hin wa najini bi sirrin ghayra fashin wa kuni bil ma'ahidi zakirini منازل قد أحدت بها بسلع فكازمة جنانا للفطين أحدت بها وكنت رخي بال أحادث من حديث ذي شجون ندامانا بدور نيرات يقر العين خدن من تنين. wadde hande inchallahu taala ko ɗo jogorɗen yowde yewtere nde so weeli Allah subhanahu wa ta'ala. ha joni en jaltani ghazal mo waɗanno e ndeɗo deftere wiyetende riyu zam'an fi mawlidi sayyidi bani adnan, nde ganduɗa lolliri ko nuniya. en kalino hen ko woni ghazal. ha joni ko e ghazal he o woni omo haalde hen mo haaldanno oɗo debbo mo luɓi, omo haalde e muɗum ko yiɗi haalande en ko, kono noon holto fayi o fayi koto nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. hade men yettade to annabi o sallallahu alayhi wa sallam, kanko Cheikh Seydil Haji Malik hande o wi en atuyirina al hawa. omo jangtantuno en gilli hakkunde makko e oɗo debbo biyeteɗo Da'd. hande noon o wima atuyirina al hawa fi kulli yawmin mudan tafril fuada ma al watini. na atuyirina ay وظيفة حمزة الاستفهام وكو تجادو كو اتو ايرينا wonno o waɗi tu irina hamza o ko taƴaɗo wadde ko atu irina beele a luɓat an daadu, beele a luɓat alhawa ni ashawqu gilli, beele a luɓat gilli fi kulli yawmin kala ñalawma, beele kala ñalawma a luɓat gilli mudan paakaji mana laɓeje. mudan laɓeje, mudan jam'u mudyatun, aɗa wawi wiide midan, aɗa wawi wiide mudan. wadde beele an daadu a luɓat gilli ɗi laaɓi walla a luɓat gilli ɗi laɓeje tafril fuada aɗa taƴa ɓerdam nde ma al watini wondude e ɗaɗol ɓerdam nde. al fuad woni ɓernde, al watin woni ɗaɗol ngol ganduɗa ene jokki e ɓernde faade e heñere, ɗaɗol ngol ganduɗa so tawi taƴi tan jomum mayi. joni o wi an kam daadu ɗiɗo gilli ɗi ganduɗa nana e ɓerdam hen no darirmiɗi ɗi, elle an daadu beele an kam, walla mbiya beele an daadu a luɓat ɗiɗo gilli laɓeje kala ñalawma, chaque jour aɗa luɓa gilli ɗi laɓeje, yo gilli ɗi taƴ ɓerdam nde taƴora ɗaɗol ɓerdam gongol hakkude ɓerdam nde e heñeram nde. beele ko ɗum woni ko mbatta atuyirina al hawa, beele a luɓat gilli ɗi fi kulli yawmin kala ñalawma mudan laɓeje. ay tafril fuada, tafri kalimatu tafri jaa ko e fara yafri,
beele a luɓat ɗiɗo gilli kala ñalawma beele a luɓat ɗi laɓeje tafril fuada aɗi taƴa ɓerdam nde beele a luɓat ɗi chaque jour tan aɗi taƴa ɓerdam nde maal watini wondude e ɗaɗol ɓerdam ngol an daadu nden noon da'i ay oppu an daadi daadu oppu an kitta gannuji ay ñaaƴo mango woppu ko ñaaƴata ko an daadu pamen ko haalata ko kanko Cheikh Seydil Hadji Malick ko daadu o luɓi ha joni omo haala hen ko yiɗi haalde ko en mbino gasal jomum ne ƴetta puccu walla ƴetta ɗo debbo wona e haaldude e mum taw haaldata koye aduna taw koye aduna jomum haaldata nden noon kanko daadu o wima da'i ay accu an daadu an ki gamaɗa ata gannuji ñaaƴo ngo ganduɗa zata dallin ko jomirawo jarrabuya ñaaƴo ma ngo ganduɗa ngo ko jarrirtogo gorko wonande ndarowo o nden noon accu ñaaƴo ma ngo gonɗa e ñaajde ngo ñaaƴo ngo ganduɗa ngo ko zata dallin moftugo jarabuyaji ñaaƴo ngo woni jomirago jarabuyi ay ñaaƴo ngo ñaaƴata ngo ganduɗa ngo ene jarri bo ay ngoɗon ñaaƴo de yasdadu qalbi ene ɓeyda ɓerdam nde min futunin e fitinaji ñaaƴo ngo ñaaƴata ngo ñaaƴo ngoɗo ngo ganduɗa ene mofti jarabuya ene mofti jarabi bihi yasdadu qalbi ko e ñaaƴo he ɓeydorto ɓerdam nde min futunin e fitinaji fami joni noon ha joni omo haalde e oɗo daadum inde nde o luɓi omo waɗa hen gasal mo yiɗi wadde hen o alhamdulillah ay ha joni o wima ala hablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdidi nahya kulla hini ay ala ko harfu tanbih wa istiftah mawɗo so wi tan mbimi ay mbimi mawɗo sene haala wi mbimi yimɓe ne poti hettade wona firti ko jogori haalde ko hunde wonde important ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala ne wiya e nder qur'an ala inna awliya allahi la khawfun alayhim e nde wi ala nde andat ko jogori haalde ko hunde wonde garaw tigiri oɗo ala ko harfu tanbih wo istiftah nden noon kanko mawɗo wi ala hablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdidi nahya kulla hini ala ko noon an daadu hablal mawaddati ɓoggi gilli men ɗi jaddidiha hesɗitin ɗum fa fi tajdidi ay koye kesɗitingol ɓoggi gilli gonɗi hakkude men ɗi koye kesɗitingol he nahya kulla hinin nguuraten kala saha mo gonɗen nguuraten kala zaman nguuren kala saha nguuraten noon koye kesɗitingol ɓoggi gilli gonɗi hakkude men ɗi kesɗitintaɗi wadde noon an daadu hablal mawaddati jaddidiha ɓoggi gilli men ɗi noon hesɗitin ɗum ay fa fi tajdidi ene e kesɗitingol ɓoggi gilli meɗen ɗi ene mofti hen nahya gurdam men woni eɗen nguura fi kulli hinin e kala saha an daadu wanajini bi sirrin gayra fashin wa kuni bil ma'ahidi zakirini ay wanajini ñohanam woni gundunomi ñohanam an daadu bi sirrin e secret mo ganduɗa gayra fashin mo wona caktotoɗo ñohanam secret ma ñohanta hay goto so wona min saabu gilli gonɗi hakkude men ɗi ay wokuni ya won an daadu ha joni zakirini aɗa siftinami bil ma'ahidi e nokkuji meɗen garan place uji meɗen ma'ahid ko jam'u ma'had garan place uji men ɗi joɗoten ɗon ɗo mbaɗannoɗen fréquente ɗo tinno an daadu ar siftinam ɗiɗon nokkuji ay wanajini ñohanam bisirrin e sirru mo ganduɗa gayra fashin wona caktotoɗo wa kuni ya laato an daadu zakirini aɗa siftinami bil mahidi e garan place uji meɗen e place uji men ɗi joɗoten ɗen elle ma mbiya hol biɗomo hol ɗin place uji ɗi joɗoton ɗon ɗi jiɗɗa daadu siftinma ay o wi manazila qad ahittu biha bi sal'in fa kazimatin hananan lil fatini ay manazila ko galleji manazil ko jam'u manzil manazila ɗin ma galleji ɗi ganduɗa qad ahittu biha mbeɗa wuwiɗi no feewi men
mbeɗa wowno joddade e daadu, mbeɗa wowno joddade e musidɓam, mbeɗa wowno joddade e sehilaɓam, mbeɗa waɗa fréquente e ɗiɗon galleji. ɗin galleji jiɗmi yo daadu siftinam. ay manazila qad ahittu biha bi sala'in, manazila galleji ɗi ganduɗa qad ahittu biha mbeɗa wowiɗi min. ɗin galleji noon ko holton? o wi bi sala'in, ay ko ene jeeya hen nokku oɗo biteɗo sala. nokku sala o noon wiyama ko jabal bi suuqil madina, ko hayre ene ɗo jeere madina wonno, nden hayre wiyete sala. ay rutti o wi fa kasimatin, e oɗo nokku biyeteɗo kasima. fama ɗo noon ko adfiri ɗo ko kanko mawɗo ko harfu fa o adfirdemo ɗo harfu fa ene holla en nokku sala o e kasima o wona hunde woɗɗodirde. sa ɓenni sala tan ko kasima nde waɗa hen. sabu ko noon ibnu malik wiyeno alfa'u littartibi bittisali wa summa littartibi binfisali. wadde ko ɗum waɗi o waɗi ɗo harfu fa o adfiri ɗum o wi fa kasimatin, e nokku kasima o. kanji nokkuji ɗiɗi goɗɗodira, nokku sala e nokku kasim. sala o noon wiyama ko ɗon jeere madina wonno. ɗiɗo nokkuji noon ɗi o haali ɗi ha joni o wima jananan ko ɗi aljannaji, jananan ko ɗi gese, ko ɗi zardeji, lil fatini wonande hotnoɓe ɗon ɓe. ɗi nokkuji ko ɗo min joɗotono, ɗi nokkuji ko ɗo min gondanno e yiɗɓe amen, ɗiɗo nokkuji ko ɗo min jewtanno, ɓerɗe ɗe ene ndeeƴi ene belti. ha joni o jokki o wi ahittu biha wa kuntu rahiyi balin uhadisu min hadisin zi shujuni. ahittu biha mbeɗa wowi nokkuji ɗi min kalowo. wa kuntu rahiyi balin, ayne gonmi ɗon kadi on saaha nde kalanmi ko cifotomi ɗo ko nokkuji ɗi ne min guuri hende. wa kuntu mbeɗa laati min rahiyi qalbin, komi joom ɓernde denje. ay rahiyu ko yaajede, mana ɓernde lelinde, ɓernde denje, haqqille kisɗo. balin woni ɓernde. wa kuntu rahiyi balin, e on saaha mbeɗa deeƴi ɓernde, mbeɗa hisi ɓernde, mbeɗa e kisal, hay probléme goto mi ala e on saaha. kono ɗi nokkuji min gonanno, ɗum waɗi mbeɗa wiya daadu ha joni yo siftinam ɗiɗo nokkuji ɗo gondanno ɗo. ay giɗo maɗa aɗa yewtide e mum, aɗa wonde e sehilaɓe ma, ala ko mankirɗon, a tinani hay batte ko musatma, a tinani hay batte manquement ma. sa ummima e on nokku ene welma siftinede on nokku. wadde ha joni omono nodda daadu ar siftinam ɗiɗo nokkuji. ay o wi a hittu biha mbeɗa wowi nokkuji ɗo noon, mbeɗa wowi nokkuji ɗi noon. wa kuntu rahiyi balin, ayne gonanmi ɗon e ɗiɗo nokkuji, min mbeɗa laati rahiyi balin, ko joom ɓernde denje, mana ɓernam nde ne waɗi feeh, ko jolfuɓe mbiyata wadde feeh, ma ɓernam nde ne deeƴi. o hadisu mbeɗa yewta min hadisin e jewte zi shujunin joom fannuji, elle ko fannuji kewɗi, mana ɗemɗe kewɗe no neɗɗo wawirti ɗum, ɗemgal mum wellito, kala ko yiɗi haalde ene yiɗi haalde e on saaha ko noon mbami e nder jewte he. elle komi jannguɗo fannuji kewɗi, ha so mbeɗa yewta jewte ɗe ko ɗum feeñata hen. ɓerdam ne deeƴi, mi ala tampere, mi ala hay batte, ɗemɗe kewɗe mbeɗa wawi, mbeɗa yewtidira no jiɗirmi ni, elle komi joom fannuji. ɗum woni o wi ahittu biha, mbeɗa wowi nokkuji ɗi. te wa kuntu mi laatima rahiyi balin, komi joom ɓernde dende, o hadisu min hadisin, mbeɗa yewta e jewte he zi shujuni, mana joom fannuji. ha joni noon o wi nada mana budurun nayiratun yuqirru l aynu khidnun min tanini. ay nada mana juuɗodiɓe amen ɓe, mana ɓe min baddanno fréquente ɓe, ɓemin dendanno toon ɓe, musidɓe rendidiɓe garan place ɓe. ay ɓen musidɓe de budurun koɓe lebbi, koɓe leerɓe, mana nayiratun koɓe nurɗuɓe. eno lewru way jalbude ni, on saaha ko noon ɓe mbayi koɓe yoɗɓe, ɓalli mabɓe ene nurɗi, koɓe jalboɓe, juuɗodiɓe amen ɓe. nadama ko jam u nadman, noon wima nadamana, ay rendidiɓe amen place uji ɓe, mana juuɗodiɓe amen ɓe, groupe aji amen ɗi, ay ɓen de budurum koɓe lebbi nayiratun nurɗuɗi. ay yuqirru khidnun min taninin al ayn, walla mbiya yuqirru l aynu, aɗa ɓuɓɓini yitere. sa daari aɗa daña belemma e darande, khidnun musidɗo, min taninin e ɓen musidɓe amen. kala hen mo darɗa aɗa daña belemma, saabu jondam mum, saabu moƴƴude mbadi mum, saabu nurɗugol mum, saabu ɗadde mum ɓandu.
ko ɓen musidɓe min dendanno e ɗino palasuji, ko ɓen musidɓe min joddotono e ɗi nokkuji, ko ɓen musidɓe ha joni jiɗmi yo daadu siftinam. nden noon wo kuni bilma ahid zakirini, an daadu ha joni won ciftinowomi ɗiɗon garan place uji. nadamana joɗidiɓe amen ɓe budurun koɓe lebbi nayyiratun nurɗuɗi, yuqirru ene ɓuɓɓina hidunun jaatiɗo min taninin e yaadiɓe amen ɓe al aynuji tere. ko ɗiɗo bindi tongunɗen hannde yewtande ɗum bandiraɓe e deftere meɗen rayi zaman fi mawlidi sayyidi bani adnan. sikki ala noon ha joni gonɗen koye gazal o, so weeli Allah yewtere men arore nde ma en jokkita gazal o ha laaɓa, beele hankkadi ma en naat e annabi sallllahu taala alayhi wa sallam, ƴeewen holko mawɗo jangguinte en ɗon e annabi rasulillah sallllahu taala alayhi wa sallam. min ñaguima on yaafuya so tawi wonko ngakki hen wona e sagoji jeeya. bandiraɓe kadi jaafo en e wasde judde yewtere nde wonɗon ko jewte ɗiɗi batten. eɗen jogui darsu khilasu zahab ene yaada hen so tawi juuti toon gantina. allahumma salli ala rasulillah. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.